Jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe yaw Piindi TV min calmini on ɗo mawɗon wonde e dundi babadam nde kala min bismimono kelle gaɗan e roɓino jayndeji talata 15 lewru octobre 2024 bisimilla mono kelle gadande roɓindo jayndeji puɗɗortoɗen koye jaynde gendire leydi Sénégal jaynde le soleil hanki o toon to jaam ñaaƴo e gardugol kanko hoorejo leydi ndi son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɓe mbaɗi bangino tawi noon koye ndeɗo e ɓore nde ganduɗa ko Sénégal vision 2050 tawi yutno wonande koye ɓamtare leydi Sénégal haɓuri tengtude noon to ban wonande fannu faggudu kam e dendagal secteur aji ɗi kala mbiyen e sengoji ɗi kala kanko hoorejo leydi ndi o arti hen kono ɓe garti wollidde wonande nden eɓɓore ma moƴƴoran Sénégal ko ɓuuri temedere ujunere emploi to banggue wonande ko mbiyata ko emploi formel tawi koto banggue tourisme to kono ɓe warti wonande to banggue croissance économique ƴestugol faggudu leydi Sénégal tawi noon ko 6,5 ha 7% to banggue croissance économique ɗum ɗon ene fada e dawol hitan ujunaji ɗiɗi nogas joyyi kam hitan ujunaji ɗiɗi nogas e jeenayyi holliti noon kanko hoorejo leydi ndi jayde le soleil ne wayno nde ɗo eɓɓore ko sohlete to banggue ngaalu ene ɓuura 17 ujunere pawɗi temedde 5 milliard e koppareje men franc CFA ƴeewoyen jayde la dépêche ɓe garti ko toon to Bakel caggal ɗeɗo maaje ƴerɗe hande oɗo saaha Bakel ene woni e kaya mbeya jayde la dépêche arti hen ƴeewoyen jayde besbi le jour ɓe garti koye ɓangingol nden eɓɓore wonande Sénégal vision 2050 ɓe garti e kanko hoorejo leydi ndi o arti e wonande ɓuure wonande e gartam tawateɗam e ndeɗo eɓɓore Sénégal vision 2050 kono ɓe garti e kanko Ousmane Sonko kolliɗo alay saago ɓen syndicat en mbawa hokkudeɓe wonande dawal mbawa beele ɓe mbawa ɓamtude leydi Sénégal ene tawe e jayde besbi le jour jayde las ɓe garti koye mbundi on mo ganduɗa ko gorkajo kay tigui mo ganduɗa yuɓɓini ndeɗo eɓɓore wonande Sénégal vision 2050 kanko Victor Ndiaye jayde las arti e makko kono ɓe garti e Bougane Gueye Dany mo ganduɗa holliti ndeɗo eɓɓore Sénégal vision 2050 ko PSE plan Sénégal émergent gultinaɗo tan totta wonande rendo ngo ƴeewoyen jayde tribune ɓe garti koye kanko Bougane Gueye Dany caggal ɓangingol nden eɓɓore ko witno wonande ɓamtare leydi Sénégal e gardugol kanko hoorejo leydi ndi kanko Bougane Gueye Dany o arti o yiide c'est l'approche du PSE les hommes et les documents du PSE o holliti wonande nde ɗon eɓɓore de ha joni ko ɓen yimɓe fewnunoɓe plan Sénégal émergent ɓen kamɓe document ji mumen ko ɗum tigui woni ko wultina totta rendo ngo kono ɓe garti kamɓe tribune toon to dowri ndi ha ɓuuri tengtude remoɓe guerte ɓe hande oɗo saaha caɗele ɗe ɓe guurata te laamu ngu nana yebbaɓe jayde tribune arti hen ƴeewoyen jayde Dakar Times ɓe garti ko yetno wonande caggal wonande ɓangirgol ndeɗo eɓɓore ko yetno e ɓamtare leydi Sénégal e gardugol kanko hoorejo leydi ndi Bougane Gueye Dany holliti ɗum ɗo de no wayno ala foof ko wayli to banggue wonande eɓɓore plan Sénégal émergent kono holliti oɗo saaha caɗele ɗe ɓesguji Sénégal guurata to banggue wonande ɓesdugol kuɓɓam kam e ndiyam ene tawe e jayde Dakar Times jayde l'Observateur ɓe garti koye mbundi wonande ndeɗo eɓɓore wonande Sénégal vision 2050 on projet mo ganduɗa kanko hoorejo leydi ndi hanki o ɓe cakti ɗum toon to jaam ñaajo kono ɓe garti e Ousmane Sonko mbiɗo alay saago ɗin syndicat ji mbawa hokkudeɓe dawal ɓe mbawa ha ko yete ko gollade gam ɓamtare leydi Sénégal kono ɓe garti kamɓe l'Observateur e jeegui joom mo ganduɗa hanki o heeɓi wellitare ko yete ko liberté provisoire ene dawe e jayde l'Observateur jayde Wolf Quotidien ɓe garti koye nden eɓɓore nde ganduɗa hanki o ɗum saktama toon to jaam ñaajo e gardugol kanko hoorejo leydi ndi jayde Wolf Quotidien ɓe garti koye Bougane Gueye kolliɗo wonande ɗum ɗo de ko plan Sénégal émergent gultinaɗo totta rendo ngo kono ɓe garti kamɓe ɓe ganduɗa ko Wolf Quotidien e yiide les attentes du privé local ɓen ɓe ganduɗa ko privé local en kañumenne ko wayno to banggue wonande gueɗal mumen e oɗo walla mbiyene nde ɗo eɓɓore wonande Sénégal vision 2050 kono ɓe garti e ɓen ɓe ganduɗa ko on projet moɓe kolliti ne wayno ɗum ɗo de faya tan koye sumgoji suɓaɓe dental ko ɗum saabi wonande ɓangino nde ɗo eɓɓore nde ganduɗa hanki o kanko hoorejo leydi ndi o ardimo ɗum en ƴeewoytu jayde Vox Populi la vision Sénégal 2050 en lettres et en chiffres kamɓe Vox Populi ɓe garti koye kanko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye holliti wonande nde ɗo eɓɓore leydi Sénégal tawi ko Sénégal vision 2050 yiide jayde Vox Populi kanko hoorejo leydi ndi o awi ɓokki ki ganduɗa findi ɓamtare
en tawino dum kadi ana jibinana bamtare leydi Sénégal kono be garti kanko Bougane mo ganduda o yani no fewi e on wo mo ganda ko Ousmane Sonko kambe Bassirou Diomaye Faye be ganduda ko kanyumen tigi mbadi o do projet mo be biata Sénégal Vision 2050 en jewoytu jayinde leve be garti ko to bangi wonande dan le dendewani lawol di yide jayinde leve ben be ganda ko kayen badara ko yete ko immigration irrégulière ko buri temedde tati clandestin hande o do saha jabbama tonto El Hero leydi Espagne kono be garti kambe leve e yide o mo ganduda ko Farba Ngom o holliti ko boyata ko Macky Sall ma jabbe do e nder leydi Sénégal ngam waddi ko yete ko campagne e din sungoji subabe dental ene tawe e jayinde leve jayde Le Quotidien be garti koy on projet kanko horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye hanko o bangini wonande Sénégal Vision 2050 kanko horejo leydi ndi warti e yide wonande ndedo e bore ko e bore nde ganduda ene somi dendangal ko yitno wonande jojande besnguji leydi Sénégal kadi ko non leydi Sénégal rewata wawa kadi bamtade yitade hoore mum ayaw mojo to bangi wonande bamtare leydi ndi kala kono be garti kambe Le Quotidien e on mo ganduda ko Bougane Gueye Dany gartudo jando e ndedo e bore yidebe dum do kay ko PSE plan Sénégal émergent gultinado totta wonande besnguji leydi Sénégal kono be garti kambe Le Quotidien o mo ganduda ko Jeegi Diop ko mo ganduda hanki o hebi welitare tawi kadi koye contrôle judiciaire ha joni omo woni e jimandi ben be ganduda ka kayen jogi nyawoje leydi Sénégal bandirabe teddube yebiyankobe ayaw Piindi TV ko dum woni ko min dobino mon kelle gadane romido jayde je subaka hando min dokka on adi alarbo jango sahora welede Allah on jaram